Allah hokku en dañde kala ko foɗano hen Allah waɗen moƴƴuɓe leñol annabi sallallahu alih w sallam en almuɓe Cheikh Tidiane ɓe ɓorda ko ha yawmal qiyama Allah hokku en sutura aduna e lakara Allah hokku en balɗe juɗɗe e batten moƴƴe Allah ɓeydan en cellal to namniɗo haade men fuɗɗade janggude batte asuru aljuma o wi jamama ɓe waɗi luural asuru aljuma hanki eɓe mbaɗa yonti eliman arani nayibu mum walla goɗɗo dewɗo e mum mo gaddam udditi ɓe mbirdi e yolde hakkude eliman ari nde ɓe gayni eliman duwi udditama udditnoɗo o wi hol sababu kañum foti duwade tawde kam udditno kañum ne ko mo gaddam ɓe dugdi hen ha woni dugo mango waɗi ko ɗum omo namni hen holno watte ko soɓɓe duki kamɓe ɗiɗo fof ɓe goofi Allah sa yi mbiya almami o so duki woopi Allah wirdu Tidiane o jeeya bamma ko jeeya mbiya nayibo o woopi Allah o jeeya bamma ko jeeya tani ko jeeya toujours addata duku ko neɗɗo fooɗano ko jeeya bammum jeeya te wiyana tiiɗa hen gueɗe ɗe jarani namnade e diine hay hunde ko ɗe tan gaddata joni fitina ɗe gaddata musiba ɗe gaddata dukoji e jamaji e jumaji ɗum fof ko toroɓe fayimi yidde kongu yidde tinede yidde yiyede yidde andede yidde nanede yidde holi min yidde kongolam yo won alay sago te a wona Allah a wona Allah a wona nelaɗo Allah a wona denaɗo ɗum fof ko toroɓe fayimi aɗa juula sa wi bisimillahi rahmani rahim a fuɗɗorima ɗon julde ma selli sa fuɗɗorima alhamdulillahi rabbil alamina julde ma selli saɗa juula sa waɗi gabda fawi juuɗe e becce julde ma selli sa tellini juuɗe julde ma selli sa waɗi allahumma anta salamu dande mawde julde ma selli sa waɗi dande toksede julde ma selli sa waɗorani kisa e hunde julde ma selli udditgol wajiba wona lawol ni kisa wajiba udditirte noon bisimillahi rahmani rahim on ko uddite duwogol wajiba holko duwoɗa wajiba koko duwa ha gasi wajiba jaaɓe sappo e goho jawharatul kamali wirdete noon Cheikh Tidiane wirdi hen ma on duuɓi ɗiɗi sahabaɓe almuɓe makko mbimo Cheikh Tidiane emin ñaaguima tawde jawharatul kamali sono wirdi e nelaɗo ina tawe emin ñaaguima duwaw momin duwoto tawa kadi omo tawa tawde jawharatul kamali gasi tan o yaha emin duwo emin ñaaguma duwaw duwide tawa mo tawa beele mi ɓeydo jaɓet Cheikh Tidiane wi mi jeeya e lawol haydara ko nelaɗo jeeyi ɓeydata ustata ko Allah rewna e ɗemgal makko totta mi wona min jeeyi mi wona e lawol e sonam kaddam nelaɗo yaɓerimo yaɓere wode jawharatul kamali nde yo ɓeyde hen so sappo e goho timmi wirdu ndu timmi yaɓere wotere nde yimɓe ɓamta juuɗe gandi o hen haajuji men kone duwaw wo fi hayati saykhuna kad zadu wahidatun fa zayduha saddadu biɗo noon o jeeya ko singuit car hinno bugue tan musa biɗo jeeya ko marok min jiiɗani e dara ko datte maɓɓe tan min mi jeeya babam jeeya tanam jeeya ko datte janan ƴeewu e moon ji ɓeyda waɗa hen waɗira ni ko ɗum caggal muɗum istilah waɓe no alhaji malik en e woɗɓe gadda goɗɗum so tawi en gayni en mbaɗi jaɓere en gayni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ko ɓuurani inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ko ɓuurani ko Allah haali wona Cheikh Tidiane jeeyi wona goɗɗo jeeyi ko Allah haali o wino wattan wirdu o ya janggo sey an min al qur'an a jangi inna allaha wa malaikatu ko ɓuurani a jangi subhana rabbika rabbil ko ɓuurani joɗa ɗo ni ñeñanda ko ni ne haala jimdi ɗum jeeyaka hen ni jeeyanoka hen ni jeeyaka hen hay jeeɗe hen jeeyaka hen duwa o jeeyaka hen ni sakana foɗude sakana dugde jeeyanoka hen jeeyaka e wirde wirdu tawde en mbi inna allaha wa malaikatu en mbi subhana rabbika wirdu gasi bela boyo ummo yalaw ɗum belaɗo haalde yo haal belaɗo ñamde walla yalde yo wat holko addi ɗo ni wadde nda kon ni ene ñeña nda kon ni ina haala jimkon ga ina ɗuma ga ina ŋaño gana fooɗa waare no fooɗa leeɓon no holla yimɓe wonko wawi ɗum wo ɗum ko nafata onon tampina diine tan oɗon gadda mum ko jeeyaka hen sa yi mbiya
koko jeeyaka hen ala ko ali dugdude walla habde nde kaaki jannani oto ɓe dugde kaaki jannani eɗo kaɓat kaaki jannani ɓe jeeya ɓe jeyta yoɓe kanuɗo joomum hani ɗo sa wi subhana rabbi ko wirdu gasi sa wi inna allahu malaika ɗo wirdu gasi duwawu caggal o saɗa weera mbaɗa sa weeraka mbasa wadde jeeyaka hen wirdu ndu haaɗi koye inna allahu malaika du wirdu ndu haaɗi koye subhana rabbika te wirdu o fof gayni ɗuma wi noon sa wi noon a gayni hay goɗɗum ala hen duwaw goɗɗum ala ɗon hay hunde ala ɗon hay hunde baɗɗo hen fof kamɓe ala jokki hen jeeyaka hen wirdu ndu ha tan koye subhana rabbika gasi sa wi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin walla inna allahu malaika ɗa haali a gayni a wattinɗoɗima hunde e qur'ana gasi wirdu ndu gasi sa jolama ñama sa jolama jara sa jolama kala sa jolama jaaha wirdu ndu gasi jooɗa ɗon ina waɗa jimɗi ne waɗa ɗum ɗo ko leltinde dawoɓe tan ko hay hunde ko hay hunde jeeyaka hen jeeyaka hen o tampini yimɓe saka oɗon jawɗon kaɓa jamaji oɗon dugda min komi nayibu min komi eliman holi hol nayibu ko woni nayibu ko woni eliman eliman kay ko ɓuurano eliman ko ɓuurano nayibu ko sunna nelaɗal woni eliman woni hoto nayibu gara jamaji oɗon gaddani yimɓe ko jeeyaka hen ɓeene mbaɗa gam ɓe mbatta gona dugdude o ko dugi ɗum dugde eɓe juulata ɓe ɓeene mbiya ɓe juulata no neɗɗo yiɗi fo yo wat yo juul tan ono on jiiɓe juulata dugge mumen kala tan nder jamaji on tambini yimɓe gara o ko eliman gadde nayibu gadde bilali o ko woni bilali goto won noon wonde nelaɗo mayi penali mehe ɓiɗɗe haram gadde duworji bilali gadde nogas bilali gadde penali ɓiɗɗe haram caay sagal tongal bilali ko goto won noon mayi o ko addi o bilali ko penali ɓiɗɗe haram ko caay sagal jamaji fof ina juula e jamaji kañum en ndendi jama ko suudu Allah wona suudu bamum hay goto wiyete ko suudu Allah ko yimɓe jeeyi holko addi ɗo nayibu to iwi to holko addi ga e bilali holko addi ga bilti bilali ko addi ɗum ko addi hol bilali ko maccuɗo goto jabɗo Allah gondunoɗo e nelaɗo Allah sallah sallam ma yeeyi saɗa yiiɗi noon sa jibini ɓiye wi ɗum bilali iniraɓe gasi ko sa wonno inira mbiya bilali so welima mbiya bilali sona welima mbiya Muhammad ɗiɗo fof ko maccuɓe Allah ko julɓe gasi ɗum ala ko woni hen kono bilali gadde ɗum bilali ko ɗum woni ko penale jokkaɗe e diine ko ɗum waɗi diine toñede ko ngal casagal ɓa diine toñede gara dewgal jomumen kaldi nandiri ha gayni mbaɗi tenge ko weeli ɗumen ha gayni jooɗo e yeeso ma heddi ko duwawno duwe mbiya gadde duwordi ko ndi duwordi o holni duwordi hol sababu holto jangga oto duwordi woni o nudima khutbatun fi khidbatin ko ƴiyal khalil ko onon jangguinimi onon toro bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo alhamdulillahi rabbil alamin hokkima debbo sali waliyaɓe ɗiɗo ɓe kawri goho joom 21 25 nayeɓal tanke kanŋe walla ma nane coggu buutari kalis danejo ko dakkodira ko waɗama ɗiɗi labdowol ngol tati debbo e gorko o gandama nayyi selli gasi seedeji ne mbaɗete koto naddim gasi nin ko ni foti ko ni jogri poti goɗɗum ɓeydaki hen holto nduwordi janggaɗo hoto nduwordi woni ade nduwordi ko ndi nduwordi woni bisimillah rahmani rahim hokkam debbo alhamdulillah rabbil alamin hokkima debbo holko nudima khutbatun fi khidbatin gasi andu ine yiiɗa bisimillah rahmani rahim hokkam debbo yiiɗa bisimillah rahmani rahim hokkima son mbaɗani hay hunde rani hokkami hokkima yoni ko ɗum kono yiiɗa murnade ɗo ni ne ñeña gayina ɗuma ko ɗum in namno kalisaji hoɗum fawi oɗon gadda diine tan ko jeeyakani penade me ha yimɓe tampa kisa beddo diine o ladde taw ko ɗum goni sababuji ñapponi yimɓe hannaka waadu rondan beddo taw ko ɗum ndefi yassiru wala tu assiru bassiru wala tu naffiru newne woto cattine meltine yimɓe woto kulɓine ɗumen alaa fawɗon ɗum onon toon jeeyi mbaɗon ko weli on ndeson rewɓe welɓe on mbaɗon fere sidiruji mbaɗon étage uji mbaɗon rewɓe ha heewa mbaɗon ɓiɓɓe ha heewa yon dañ almuɓe yon taare yon daw otoji mbaɗ kalisaji banque mbaɗon ko weli on so on gari on mbaɗon ga yimɓe sawi naggama ya jayngol sawi naggama ya jayngol tewnoɗon mbaɗa ko weli on ñande fof tan ñande sagal ko woni on gadda diine ko jaagani mbaɗuɗe ɗum ladde so tawi ka juulɗa wi la ilaha illallah a gayni juul waktuji ma joyi wirdu tijani wela mbaɗa wona wulle gatuwa ko yonnude galle ma sa wi la ilaha illallah muhammadu rasulullah a juuri waktuji joyi galle ma aljanna paari waɗa ɗo ndiyam waɗa kuura waɗa leecce waɗa rewɓe waɗa ɓiɓɓe waɗa boyuji liggotoɓe saɗa wela liggude hen suweer walla portale mbirda wirdu tijani walla qadir walla goɗɗum ɓeydade yonnude ɓeydade jokkude enɗam gasi hay hunde goɗɗum ala hen ɗum se tijani muuyi ɗum goɗɗo muuyi wona wulle gatuwa c'est pas wulle gatuwa
obligatoire ko la ilaha illallah obligatoire ko julde waktu joyi gonnen ko jawe Cheikh Tidiane ɗo gadorɗen gasi kala e wirdu won kono sa wona Tidiane a wona julde ko fenade holto fawi sa wona qadiri a wona julde sa wona murid wona hol sabati so no ɓe gonani julde ɓe gonon ɗum woni julɗo kayadi mbiɗon ko gone julɓe taw gande holi Allah gande holi nelaɗo Allah mo Allah nele windere o ko ɗum farli yimɓe farluma ko andu Allah sa andi Allah rew Allah ganda holi nelaɗo Allah ñemtina ɗum ko Allah wi ɗum noon lakum iswatun hasanatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo addira ko ñemtinede nelaɗo rewetake Allah rewete nelaɗo ñemtinde sabu kanko adi rewde Allah holli en no ndewirten Allah ñemtinan Cheikh Tidiane yiɗen wonande naɗɗe hen e lawol makko jiɗam nafa ɗumen aduna men e lakano men gasi ɗum ko ni foti waɗi aɓala so kalan ɗum cemti sernaɓe so kalan ɗum cemti peni c'est pas vrai kala hen mbiɗo yomi rewe feni kala hen mbiɗo yo ɓiyam rewe feni colonisation ngagal ngal yo yimɓe tampu ɗum han kadi gasi yo gas an ya rewe ya remani guesa ya howane galle ya hokke kalis ya todane pucci ya todane otoji gara e mayde kadi gola e hollude yimɓe ɓiye o ɗo ɗo goppirimi ɗo ɗon fuɗɗori o daɗimi on ɓuuri o naggam beele sa maayi kadi ɓiye dalo wona colonisation continue ha wonde jusqu'où ine ganda beelaɗo janggude fof janggu mum welaka yoya lawol mum ma yindiri Allah ma andu ko Allah woni Allah beelaɗo janggude fof janggu jangguinire ɗum saabu Allah ko jangguinanoɓe kono won fof ne heeɓi lobguel ne jooɗi ga ene fena ga ina ñuugo ga ina ɗuminina ga emin jogui sirruji emin jogui inde Allah wona Allah wiyete so wona Allah wiyete ko Allah sa noddi ɗum toon wela notama so welaka jooɗo ko woni hen won mbawɗo haaji junggo Allah ne funta ɗum ɗe penali woni Allah no waɗi to waɗi ka ko ɗum woni Allah wiyete ko Allah sa noddiri Allah Allah ina nana so welama jaabuma hunde fof gasa hen so welaka jooɗo hay goto forsa ɗum hay goto wawanta ɗum ko ɗum woni te yimɓe fof jiyaɓe Allah hay goto e windere nde wawa askinde hoore mum ha haala ko jiiɗi Allah penali katamaji windere nde fof ha laaɓi ko maccuɓe Allah mbiyete nelaɗo ɓuuri forde martaba Allah noddi ɗum ko maccuɓe yani abdonisa salli wona ko nelaɗo haalde innahu lama qama abdoullahi wona ko nelaɗo haalde subhanallahi asra bi abdi wona ko nelaɗo haalde Allah wima ko maccuɗo gasi holko ɗum ko woni hen ɓurdiral woni ko kulol Allah woni koye ɓerde ha goto wona ne ɓerde won donc Allah wona mawnude kaala wona yaaji alluwal wona juude waare wona moƴƴude deftere wona moƴƴude asko wona tan kaari wona hewde almumɓe ko penale ɗum koko homtade diine c'est pas vrai diine ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah mbaɗa waktuji ma joyyi saɗa wawi kooɗa lewru korka saɗa wawi dokka asakal saɗa jogui saɗa wawi jaaha makka ko ɗum woni diine ko wona ɗum ko wona diine wona gonga waliyaɓe Allah joom laabi en ɓe mbaɗiri ko ha julɓe ɓeyɗo nanggodirde ha julɓe ɓeyɗo wonde sehilaɓe mbaɗirani hay yimɓe gañodirde de Cheikh Tidiane wiyani kala gona Tidiane en jeeya jumde Cheikh wiyan noon Cheikh wi ko kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere ina wawi nawra ma ne wawi nawra ɗum koni Cheikh wi de Cheikh wi ko almuɓe mum yo juul waktu joyyi wi ko yo ñiiɓe laaɓal wi ko yo juule dental wi ko ya ɗofto nene ma e bamma wi ko ya moƴƴini enɗam gonɗo e sarma wi ko ya janggu diine wi ko ya andu Allah wi ko ya ñemtinelal koni Cheikh Tidiane wi de Cheikh wiyani yorewe o wiyani yorewe o wi ko Allah goto yore koni o wi de sa ari aɗa nanga wirdu premiére sardiji caggal juul waktu joyyi o wiyanma ko moƴƴinene ma e bamma ko noon Cheikh Tidiane wiyatma tawi yumma e bamma nguuri ya namno ɗumen so jamiranima o wiyata wona jaggu lawol mum debbo o wiyat ɗum ko ya namno gorko ma so jamirani wona kono ngala aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji worɓe mumen mbiyani noon wanda mumen worɓe mbiyani noon aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji aɗa yaada mumen aɗa wiya yo mbat ziyara aɗa wiya yo mbat naggam aɗa wiya yo mbat naggam hol pawɗa ɗum holto ɗum jangga penale mehe tan penale mehe diine ina bonni e dow meɗe yiɗa hay goto yelo yiɗa hay goto fawo dow yimɓe diine wi ko moni fof o liggo ɗo tam o man kana alatan ala nnasi yusdara yo addu ala nisa'i wa min sinfi sibyati ƴeewe dur kala gonɗo joytiɗo no fawe dow yimɓe limtitteɗa koye rewɓe walla cukalon ɗum ɓuuri jasde gorko limtitede rewɓe sukaɓe Cheikh Tidiane wi kun sagaran la taklubu wata won liwre raddoyore ne adda oto won molutel nder jama ene raddani en addani en toɗɗo la Cheikh Tidiane wiyan noon de o wiyan noon nelaɗo wiyan noon o wiyan noon nelaɗo wiyan noon
yimɓe ɓe moƴƴodiri e yimɓe ɓe onon fof may baaba ko ɗum woni ko nafata ay ɓurano wi ko bande ne wawma nawde sehil ma ne wawma nawde giɗo ma ne wawma nawde mo jiɗɗa as kono wawma nawde ko ɗum nde woni lawol ko Allah wi en ko nelaɗo wi en ko ɓurano wi en ko ɗum woni ko nafata nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam habri gorko biyeteɗo mana ha joni ibnu oumar o wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi gorko moƴƴo ina nawa temedere e leñol mum aljanna o wiyani gorko tidiane yanki o wiyani gorko murid o wiyani gorko kadiri o wiyani gorko layen la o wiyani gorko éliman o wiyani naibu éliman la nelaɗo wi ko gorko moƴƴo gorko moƴƴo on ganduɗo ɗo woni andi moƴƴo ko Allah boɗowo ko moƴƴi noon yimɓe mbiya ɗum ko moƴƴo o wi ko gorko moƴƴo ina nawa temedere mana ha joni e leñol mum ngol aljanna e yimɓe he aljanna ɓe mbi nelaɗo sallah alih sallam gorko moƴƴo tan a wiyani ko waliyu a wiyani ko ceerno a wiyani ko éliman o wi omo nawa e koreji makko omo nawa e hoddiɓe makko ɓe mbi nelaɗo ka nelaɗo de Allah nelma kono haala min ɗo pawɗa ɗum o janggi mana ha joni aya qur'an kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o lawla difaullahi nnas ba'duhum bi ba'd wona ɗum ko aya qur'an sinno wonano Allah piiri won yimɓe e yimɓe no halaka maɗa kalko toon gasi ɗum ko aya qur'an ko ɗum ko ɗum nelaɗo fawi haalan yimɓe ko dalil kono min komi ɓikkari en jawtan ɗon ha joni fergo nelaɗo yaara duuɓi ujunere temedere duuɓi jeeɗiɗi hikka fergo isa manane yaara manane ujunere duuɓi temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi hikka baba adama gila nden ha joni ko Allah andi duuɓi ɗi no poti ha joni en jawtan ɗon min komi ɓikkari walla min komi tanum kaari ko woni woni tanum kaari on gondetaki tanum bindi on gondetaki tanum gandal on gondetaki tanum meɗɗam on gondetaki tanum juulɗo pewɗo ñamtinon ɗum e cenki gasni ɗo laamade on duuɓi sappo e joyi premier député sénégal na waɗa ko weeli ɗum duuɓi nogas président la république kadi e joyi ndungu senghor ko tanum holi on e sew yeeyi ɗo wonno tan kaare kaare ni ittitanamo ɗo kanko wona tanum hay goto hay hunde bamma ko laman woni jagraf mbiyeten jagraf gese ndema ka daɗe ndi nasagal ko ɗum nafata somin belaka moni fof jaggi guesa mum holko ndendinta holko mbatta jagraf jagraf kay daña ko ndendinta so minen fof min mofti guese amen nade wona jagraf ɗum sengol liggotono ɗum bamma ko liggotono laman jagraf alay tawi nouro haali wini sénégal heɓata indépendant min adi tindi o wi min général de Gaulle adi haalanta o wi sénégal heeɓi indépendant tanjaɓe alaji malik nani tanjaɓe Cheikh Oumar nani tanjaɓe Sirim Bamba nani tanjaɓe Dammel Kadior nani tanjaɓe manam Bourba Jolof nani tanjaɓe almameɓe Fouta nani ɓe fof Allah woppi ɗumen totti Senghor wona tanuma e goto ko wawa ɗum tawi ko neɗɗo wino aɗa wonde Senghor oyo boom wondani Senghor gondum koye Allah so wondani makko mbaɗa mi taw ɗon wawmo ɗo yittude oy ko Allah wela waɗimo ɗo yiiɗo tanjaɓe heddiɓe woppi waɗimo so Allah waɗi hunde a heddata ko en pofta Allah wiya ko Samba mi yaddema a tampino hoore ma tan dow men jingguina mbarma e bambuno waɗa ko hay hunde ala ko nafata jangge ndende golle ɗum nafata en ko heddi koko hay hunde min komi tanum kaari wano kaari ni min komi ɓi kaari yotam nani makko aɗa waɗi ko waɗatno c'est tout on ƴewata deftere Cheikh Oumarul Fouti ko janggunoɗen mana ha joni e defte ceerno ma ko ceerno ma ɓi ceerno ma ko ceerno ma debbo ceerno ma ko ceerno ma hay rawade ceerno ma ko ceerno ma ɗum tan janggunoɗen ɓe goppiri noon e tan eɗen jaa Cheikh Oumar namna o e condition so ɓi ceerno ma ina wayno ceerno ina ronti ɗum gueɗeji foof hissanmo mana ndere bowal ina nande mum diine ina nande mum gandal ina nande mum yankinade ina nande mum labde reedu ina nande mum kaare siragal nden kala ko waɗɗanimo bamum e dow ma ina waɗɗi ɗum mbaɗana ɗum so wona ɗum waɗake joguimi ko deftere muulani Cheikh Oumar windi fay koye hadis ne laɗal fay koye ƴiye qurani ko ɗum woni i ceerno ma hay rawande ceerno ma ko ceerno ma rawade yo fa lakar wala rawade